jogui yubo sen kodi hen kaji hen koɗani jeguen koɗani kono waɗe jigui ko fone ɗo koɗante jigui ko nayyi yemma ko Sisow o woni jegui tawi ko nayyi ɗine ɗo tawi ko guilo ɗine ɗo tawi ko baali ɗine ɗo tawi ko beyi ɗine ɗo tawi ko guertoɗen ɗo tawi ko kankaleje ɗen ɗo tawi ko lelliɗine kadine ɗo on calminama bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe haalirde Guendiyankowa Dowla Sénégal RTS yeeɓoɓe télé men no windayanke biyeteɗo Pindi TV e jewte jilluji men ɗe kewɗen wadde e nder cuuɗi men e nder gure meɗen e kala saaha ñalawma arte bandum joɗɗen ɗo koye wuro teddungo wuro pulagu wuro ndimagu wuro ɓengu moƴƴagu wuro jawɓe noon yewtere mumen heƴata e ñalawma goto heƴata e balɗe tati kono sabi sa fof no jubbe tan so rendinama heewat gonɗen ɗo e wuro amgo wuro malago wuro belɗu jilluji min no keewe gure he kono so hunde waɗi watti wonko saabi ɗum ngoɗo wuro belɗu ñalawma ne maggu ko ñalawma pinal invitation nde kaldume Safo Ceerno Mody RTS o wimi Abou Mawnam amin jogui ñalawma momin mbaɗata wuro belɗu minen jawɓe min tedni ɗum ko Ablaye Dawoudou Huudi Adjara Bokki ko pullo mo cattiɗɗa mo mawniɗɗa mo ganduɗa jignaɓe mum andi jignaɓe maɗa no foti addude ma gueɗal kaddigal ngal aɗa foti tawede saabu jawɓe ko yimɓe ma fulɓe fof ko yimɓe ma kono jawɓe ko yimɓe ma mbimi ko gonga on ñalawma Alaji Abdoul Samboy noddimi o wimi Abou Diop on ko jogo kewde wuro belɗu minen noon min jiiɗi ko kala kono kewa e jawɓe kala ɗo gonɗa saɗa selliya yaaha kala jawo rewo e worgo gonɗo e Afrique so dillini ñalawma min jiiɗi ko yaya mami heble min wondi ɓam jaha taweɗa ñalawma o hoto fat ha organisateur ɓe tottuma on ñalawma ko ñalawma mawɗo ñalawma teskindu pilmaɗo ɗo yeehe aduna he foof Allah waɗi jippiten galle sel men Diallo Amadou Alassane on ñalawma ko ñalawma mawɗo en gartiɗo ko ɓooyani e bismago makko kanko Diallo Amadou Alassane ɗo galle makko ɗo kala façon teddule mbadde makko kala façon teddule o wani ɗum to Dakar to kala façon teddule Saliou Samba Guédé ko seede en mbadde makko ɗum ñalawma tataɓa hande o ko ñande garɗen makko nde
sabu endam dam e jiidigal ngal so feewano moƴƴano watta ko waɗi hande ko toka babam Diallo Samba Olel to Libreville o wi Abou Diop gaɗa ko galle Diallo Amadou Alassane komin gotum sago amen noon ko ñalla mba sayade no faaɗi mbimi ala komi keñiɗo o forsi haaɓe mbimi a wawa yaade e dabɓa fof wawa haaldede bisma ngo jaɓa ñalawma o watta hande no faaɗi min dutti Dakar min gartiɗo lawol tataɓol so hunde waɗi watti ko jaam tawa hen eɗen jetta Allah eɗen jetta jawɓe eɗen jetta bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko kañen goni ɗo e dumgel dadde eɗen jetta wo bellunaɓe foof ñalawma Diallo Samba Olel o haadema de makko jaafuɗon mi haala ko mbaddumen hunde suwa mon hay soko seeɗa kono hande mi yetta toon lappol ngol ɗo gondumen ko Abou Gaye Dia ko wocci noon so neɗɗo jeeyama wocci hollama fulɓe jawɓe ɗo e wo bellu holla koko andi nde wonno eɗen gandi wiyete ko beelel uwongel ha yettoyi dumgel walla ha yettoyi no gandimi jawɓe Sénégal ni noon andiri jawɓe Mauritanie wadde belemma ina e makko belemma ina yam min garda e ñalawma he jogui caméra o ko Djibi Dieng amin garde e Modou Diagne o monta ɗum ko Ali Fall sallallahu alaihi jaaɓi bandaɓe jafuɗonmi meeɗi e kitale e laamu Ablaye Wade mboɗo waɗa journal RTS RSI mbimi waktuji ɗiɗi joni to wuro men wiyetego dumgel dadde nden mi meeɗa arde ɗo mboɗo hakka air mbimi waktuji ɗiɗi joni to wuro men dumgel dadde puɗɗimi haalde tan téléphone wone sonde puɗɗimi haalde téléphone no sona debbo o wi kam sa yalti on paɗɗuma e téléphone he jaltumi mimboɗo ya o wi Abou Diop on paɗɗuma a haalde oɗo jaltumi ƴettumi téléphone mbimi holi o wi ko Abou Diop cohlumi mbimom ko min o wi haadama haalde hay batte mi hokkima ñalle joyiɓe ñalle ko duuɓi joyyi e mbimi holi an o wi mbiyeten ko Demba Amadou Diawli Demba Sow gonmi ko Luwanda hakke ko kalɗa dumgel e jawɓe ko o wi mi meeɗa nande guure amen ɗe sona e taggue ko ni o wimi ni mbimi o wi hande min nani inde wongo e belemma ñalle joyima mi hokkima ɗum sa yiiɗi janggo jaaha coggoya sa yiiɗi mi nalduma kalis mbimi go ko pulla jaama ka moƴƴi Allah teddina min gacci ɗon lebbi jeegom pawi hen nodditimi o wi mbeɗa cikkuɗa ko dokkumami ko wona gonga mbimi ala mo ina ama haalde fenata jaawo kay so tawi ko jawɓe jangguno mbawi donti ko no woodi so ɓiɗɗo jaawo haali kay yarata en caggal hayso ma yima lomtina min gacci ɗon lebbi jeegom goɗɗi pawi hen Diallo Abou Paté ko guerlajo kamɓe gonni toon mboɗo ummi RTS jamma ha tolnimi galle mum 11h mboɗo gayri émission andu sa andi andin téléphone am soni Abou wimi salamu aleykum wa aleykum salam holi o mbimi ko min Abou Diop o wi toka an ala pullo goto jaawo hokkude ma ñallen woni Luwanda min wallahi no wodi o wi mbiyata o wi ma taw cikkata kona gonga mbimi ala mona ama haalde fenata jaawo fenata o wi on tottimi kalis par ce que o wi a wonki yaadi an kalis o ngami Abou Paté ɗuƴina capanɗe jeegom tottimi albarka jawɓe caggal mum wadde Alhaji Samba Dugowo ko hawni Safure Ceerno Modi invite Samba Siré e Mabou e monɓe donɗon ganduɗon ɓe min potti asem ga he ko jamma Safure wonno Samba Siré goyel Mabou Suudu Paté Malika e gueɗal ndene e jaalal kañum joguino hoddu ndu jamma o weeli ɓe gona heɗade Samba Dugowo noddi o wi Safure wi joɗi ɗon ɓe hokkiɓe ngaari ɓujiri min mbi albarka min ta joyi pawi hen o noddi Safure o wi biyata Abou Diop o tella less min kalda jippimi less o wi mi hokkima ngaari joyiri an goto ɗum ko dendal min hokkuma ndi ɗo ngaari tawi mi yiyatmi kanko Samba Dugowo albarka jawɓe ko ñalamaji mawɓe jawɓe caggal muɗum Alhaji Mouhaji Alhaji Samboy o wi bisimilla moon wuro min tawimo wuro dow mboɗo wonde Samba Siré mboɗo wonde Samba Diop lappol mangol min jogino nde jahanmi nde mi haali ñanden woodi biɗomi hoto paaɗa kalami ɗum mbimi oɗo oto noon no famni o wi kam a dañata toon kono heewa oto jafuɗonmi konngol he Allah kadi ceernumi nde jaami toon ndi ngaari ndi o hokki men ndiɗi wawa hejja oto he Allah kadi ne seedi min noon ko nawdeni nde yeeya ko luumo Madina ɗo gila e laamu Ablaye Wade wonno capanɗe jeetati e joɓuɗi nde yeeya on saha mi hokkaka ɗum e diwan o sona e oɗo diwan albarka moon onon jawɓe jawo goto sa heeɓi ɗum heeɓi kamɓe foof sa heeɓi goto haaɓe kamɓe foof ɗum fof ko onon caggal mum Amadou Alassane oɗo
nde jippimi galle makko nde ngami yaade ɓe dani haɓodirde caggal mum sa fof neldal makko ummoɗo tami Saliou Samba Guedde Abou Diop mbaalu nani waɗa bottari ha nga wonko wonanma galle gangalam ñanden o wi kam holko jiɗɗa so tawi ko nagge hebbe walla ko ngaari mbimi kala ko jiɗɗa tottuɗami sabu ka ballanno ɗum gila hay hunde sowa ko jiɗanɗami fof ko ɗum jinmi albarka jawɓe omon ɗo jooɗi mo tawa ko on ñalawma jibino oɗo ñalawma so bawɗi piidi koko piyata kono mbaggu fof e saaha mum mbi fof e leewal mum jontaɗo fof e mbawko mum mawɓe mon mbaɗi ko mbaɗatno jeeyi jasani e mawɓe fulɓe hanki hay jawo goto meeɗa jasde so jawo wino hokkuma sa yiɗi ñamloma hokke so wino fiima so ɓanduma salaki dok so wima ma laab o welna ɗum gondon walla jalta nokku o walla goɗɗum jolo hen albarka jawɓe ko ɗum jibini ñalawma Diallo Samba olel o to ka babam wi mi yatama mi aɗo e galle he ko ɗum addi ɗum ɗo ko haalti noon no heewi jaafoɗon mi jubbo ɗo seeɗa kadi mami arto e hen nde tawno nden so jamba heɓe ne dawa ɓe mbiyanno koto Allah hollodirani jawɓe so tawi ko dawol hay wonno eɓe gandi jawɓe dogata sukaɓe rewɓe jawɓe mbiyanno ko somi fini yomi ñalle gorko jaw somi majji somi dawi yomi waale jaw somi hirdi yomi waale jaw so tawi mi majji o ƴogoɓe jawɓe koccam jawɓe mbi janggen ha mbawen gandal ndiyam gandal bindi gummotoɗo ñamono pay nano e gandal leɗɗe jangge ha mbawon ko noon jawɓe mbiyanno so dawol dawi dokke ha kuum noon na won manoya dokke gueɗal mabo suudu paati joom laaɓi joom balka joom ɓirdugal so tawi taballeji jayni ɗe piyande mbi duyi ɗe mbi dayi ɗe mbi wona ko ñalli waala ɗe mbi wona ko waali dawta pelle ha kuuɓal noto dogue maaye ha laaɓa gatton inde teddugal mbason artude woto dogue haala ka juuti Aji Abou Gaye min mi bisma ɗo e jawɓe Sénégal naaɓe mi wimo ɗo bismilla ɗo e jawɓe Sénégal naaɓe haala ka heewi jommu o wona duuɓi gardato ko haqqille ardato so gandi hisi kongi moƴƴi jalta hen wona duuɓi saabi gardineɗa wonma ardinede ko jogade hakkille wonma ardinede ko jogade miijo e jokkendam Diallo Ousmane Olel konngol ne yeeso ma assalamu aleykum Alaji Abou Diop ane Alaji Abou Gaye e délégation mon fof on calminama min beltanima on kadi e garagal mon ɗum ɗo ko hunde tinde mbaɗɗon ɗo adande yimɓe wasa firtude ayɗo ko hunde sande on jarama hen Allah jarama on jarama ko onon goni tedduɓe goni moƴƴuɓe on battori yimɓe no fewi kadi ko kalla ko ɗum hunde wonde koddigal ngal koddigal moƴƴal sondo ko heew duuɓi afo galle o nanɗo kañum haalanno Amadou Buuɗi Sow kala ko ummi e julde Moussa kañum woni afo sondo ko heew duuɓi kanko haalanno wonno enen ɓuuri famɗude duuɓi e wuro he ko Allah ardini en kamɓe gardini en ɗum noon eɗen jettanaɓe hen Allah eɗen jettanaɓe kadi eɗen jettana kadi Allah sababu joƴinɗen ɗo hono Alaji Samba kanko jeeyi oɗo sababu ha yimɓe mbawi ɗo rendude mbawi yidirde mbawi andodirde ɗum kadi eɗen jettanama hen Allah no fewi eɗen jettana Allah kadi kawa men o ko tinniɗo kam tinniɗo no fewi ko daña e ko ronka fof e min ndendi kala ko daña e ko ronka fof e min ndendi peeje e min ndendi fof ala fof ko manki hakkude amin ɗum noon eɗen ñaagui tan yo Allah nawru ɗum yeeso sukaɓe ɓen eɗen jiiɗi artude hen seeɗa to banggue gurdam e joni ɗe mbale ma on mbaɗa hen kongi moɗon kongi mon ko ɗemɗe baɗaɗe barke mbale ma on woto ko mbaji ɗon sukaɓeɓe e banggue gonkaji gonaɗi joni ɗi yoɓe tinno soɓe jii ɗeɗo jolle e ɗiɗo sahaji ɗi gonɗen e dow mum eɓe gandi wona hiwede waɗi ɗum ko darade ha tiiɗi dadade woda ko yiili ko nafata rendo nafa leñol eyyi ɗum noon yoɓe tinno kamɓene ɓe jiiya ko wona e dow mum ko ɓe mbatta haqqillaji e koye mabɓe eyyi mbatta haqqillaji e koye mabɓe mbatta haqqillaji ko liggete ko ɓe ganda ko kamɓe liggante ɗum eyyi ko ɗum woni ko min jinno wadde hen seeɗa ko refti hen ko bisimilla moɗon no fewi e wuuro moɗon wuuro Bellu eɗen jogui ɗanniyankoɓe meɗen ɓe tawaka hande woni Ba Mamoudou Alassane e Sayko Ama Sambil e Oumar Abou Sow e Mountaga Ibrahima Dia ɓe goni ɓe tawaka ɗo hande wuuro Allah jarama on jarama salmini on dendal ngal fof to banggue kotki e koddigal no muusi kotki no muusi ha tengte nduɓe yonta
mbele ɗo wuro bellu ina deeƴi mbele heewani caɗeele jokkere nde holno wayi holno koddirɗon ay ko mawɗum enen kam yiɗen ɗo tan ko welam to bange koddiral ngal ko mawɗum no jinnaɓe tawrano ni ha joni minen ko hen tan min jaggi jinnaɓe min tawi kono jaggodiri ni jokkodiri en ɗam ina ballodiri ko dañƴa bande daña ko donkuɗa bande ronka ɗum noon eɓe jaggi hen ha ɓe goppiri min noon ha joni ko noon tan wayi ɗo ɓe jagguno ɗo ɓe goppuno min ɗo ko ɗon tan min min jaggi ha joni koddigal ngal min jiyani hen yewu haydara ala caɗele so tawi ɗum yawti wonde joom wuro no moƴƴi ha tengte wuro bellu bellu en jiyanimo mbiyen teddugal makko ma aduna gas o gassa goɗɗo no kewi kono wongo no heewi teddu no feewi ñande jooɗiɗa ha banden ɓe fof miiji ɓe miicidi wonɓe ɗo ɓe heccuɓe maɓe keccuɗa ɓe mbi kamɓe fof ko amme cuɓe ya ardo holno ɗo ñalawma o e ma eyi ko yettude Allah tan ɗum fof ko mbiɗa ko tan haala weeɓani kono ino fonno adorede ɓe kamɓe jinnaɓe yewtuɓe woni yaaɓe koɓe jeegom on ñalawma koɓe jeegom ko ɗum 2014 wonno nden konmi koto wiyete lumbol jiɓe dawmi toon garmi ɗo hande ko goto hedde maɓɓe kamɓe nayeɓe tawanoɓe ñande hemɓe woni Amadou Boolo on goto hedde maɓɓe hande heddiɓe goni ruttiɓe ñande hen on ñalawma ina mawne yam ha ɗon wawi hadde ɓe mbimi yomi ara mi toppito wuro ngo min ƴeewa no wuro ngo woniri wuro sabu so wuro ala village ne wawi ŋakkede gueɗe kewɗe ɗum noon alay saago wuro jogo village min ƴeewa no min liɓori kotkiki eyyi kanko bellu ko jinnaɗo baɗɗo fayida no hokkirnomin wuro ngo ni o wimin ko ɗo e diwan wuro ngo kala hen koɗowo yo ƴeew to weeli ɗum e wuro he huudir kala koɗowo yo ƴeew to weeli ɗum e wuro he huudir affaire jaggo hoto min mbaɗɗo jaggi wonno sa jaggi bande arande wonde dimguel walla ko nandi hen yiɗa hodde ronka ɗo rimte e sara yimɓe ɗum noon hoto ɗo jiwano hoto waɗe jaggi yo woppe tan kala jiɗɗo arde hoɗa eyyi ko ɗum wonno ko wonnano e dow muɗum caggal ɗum noon hantino adunaji mbaɗata no yimɓe nderirta e leyɗele andi goto fof ne yaltana jagga ha ɗum wonti hanti jaggi kono noon wona noon kam accirno min kanko bellu eyyi hol konngol jetto panta e ɓen bandiraɓe sukaɓe wuro ngo ɓe ganduɗa ko kañum koolima no gardirma ha joni kadi no gaccuma deƴƴa saabu heewi ko neɗɗo ardina wona e ferguitede heewi ko neɗɗo ardina e yimɓe mbaɗa peeje caggal muɗum e kabaruji min nani wuro bellu no deeƴi wuro bellu ala caɗele goote hol konngol panta e mabɓe so tawi ɗum no woodi eyyi min kam ko yettandeɓe Allah tan saabu gila ɓe tottin wuro ngo mbiɗa yetti Allah mbiɗa yettiɓe hay goto mabɓe meeɗa yedditade to banggue ɗum ɗon hay goto mabɓe meeɗa dawde dawol miijade sertude en feere kala feere gaddumi tan ko mawɗum eɓe jaggi hen kala feere gaddumi tan kollinmiɓe ko mawɗum eɓe jaggi hen minnene kadi mi heewani adade ɓe e feere kewmi tan ko wiide holno mbatten on sanga minen fof kadi min ƴeewan min mbaɗi min jokka golle ko ɗum ɗo kam min goni mbiɗa yettanaɓe Allah noon mbiɗa yettaɓe no feewi a jarama jongo wo natete ko damal e bismago ngo a jarama no feewi no feewi no feewi Alaji Abou Gaye ma artanam oga banggue mi ƴetta Amadou Bouɗi Sow mo ganduɗa ɓe kolli hol kañum darde mum e golle mum e haqqilantagal muɗum e dow inde pulagu e dow inde jawɓe e ñalawma wuro bellu wuro lamgo amgo malago ngo mami jongo kam yo ƴan min ɗo galleji minen kam min dañi ɗo galleji ɗum noon Sow Amadou Bouɗi ñalawma hande o hol konngol pandata an namdatamami ko holngol konngol pandata e bandiraɓe ɓiɓɓe waɗiraɓe e dendiraɓe woɗɓe ladde seeko mi naata ndeysan sukaɓe ɓe mbiyanno so sagataɓe mbaɗi ladde seeko mi naata fijo fusat oljo nattat gure jeewat ngendiji laato genale kono hande ɗanniyankoɓe mahi jumaji jamaji école aji ɗeɗo kuɓeje mawɗe tumbiɗe ladde ala wodi koɗo hoɗaka holko ngol panta e mabɓe eyyi ko ardi foof Allah jarama Abou Diop mi salmini on an e Abou Gaye délégation moɗon
mi fawti konngol am kadi e konngol joom wuro mi won bisimilla moɗon haɗo haaɗi fof gila fuɗɗi ha e hannde ha kadi ko aroyta eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah jokku ndeɗo moƴƴere ko ardi ko fof eɗen jettana Allah mawɓe ɓe o haali ɗo ɓe eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yaafoɓe kamɓe fof moƴƴa e mabɓe toon sibu koɓe cakki ɗo ko way kono leydi ni andi ko leydi wertete leeso yimɓe jooɗo hen kono kadi ko leydi fuɗɗata huɗo yimɓe durna ko leydi waɗete gese yimɓe nguura ɗum noon ɓen mawɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere kadi mbeɗa sikki soɓe tini ko watte ga ko ɓe goyata haame sibu koɓe ɗaccuno ko ustaki ɓeydi e ko heddi ko noon min wuro ngo ko wuram no ɓe kaaliri ni oɗo galle ko min woni mawɗo ko min Allah waɗi mawɗo heddiɓe fof kadi ko hakkude ɓiyam e bandam ko gootum min mbiɗa yettaɓe hakke maango ngo ɓe mahingo e aduna hande dendal no way saddini kamɓe kam koɓe yiɗɓe yaarude yeeso weeli wallude noon ko puɗɗiɗo ɓuri welde wallude emo suwa fuɗɗade kamɓe kam koɓe fuɗɗiɓe kadi hakkille mabɓe ko yeeso tan ñaagotomiɓe tan ko gueɗel gotel yoɓe jokku golle kala ko eɓe mbaɗa e wuuro he yoɓe pamodir soɓe pamodiri yoɓe gollu eɓe mbawi wonɓe caggal leydi ɓe kalɗa ɓe kadi eɗe mbiya kadi yo Allah ɓeydanɓe moƴƴere sibuɓe jejjitani gaɓe ummi ga ina heewi koɓe mbaɗi ga golle mawɗe belɗe haaltude Ibrahima Amadou mo kalɗa nani widdu ko ɗoma ñale o bamumi babam jiiɗimo e baba ko miñam o golli golle moƴƴe way kono somi faami haala ma way kono ko kakko sukkitanma bawɗini e kono a yi ko rewi caggal mum ko a ala hen nimsa koko feewi tan yo Allah jokku moƴƴere nde kanko fuɗɗi rewɓe hen kadi yo Allah ɓeydan ɗumen e ko heddi ɗo henna e nokku he min mbiyanmi yimɓeɓe ko yoɓe tinno e guure mabɓe ɓe mbatta hakkilla e hoɗoji he kala yimɓe hoɗɓe wuuro yo toppito ɓamtare wuuro muɗumen eɗen jogui noon aada hinde wiide ko enen tan hinde men noon ko ɗo e rewoyoga ha to wona wuuro ko hinde tan diwan walla hinde leydi kono so tawi a fewni wuuro ma garɗo for koɓe koɗi ɗo ko jiimi tan ko ummiɗo banggue goɗɗo arti ɗo kono mi yiyani pusɗo ɗo no fayi banggue goɗɗo ko ɗum addani wuuro ngo ɓeydade yo Allah jokku moƴƴere nde kadi eɓe tinni eɓe nanodiri no wayi wade foof so haare yaltani boowal tan way kono haare ala ni so haare yaltani boowal way kono haare ala ni e rewɓe worɓe fof noon mbiɗa wiya sukaɓe ɓe noon yoɓe tinno ɓe mbayla gonka mabɓe ɓe liggo ɓe tinno koɓe tawi ɗo ko yoɓe pewnu soɓe pewni tan ɓurat ɗo sibu leñol ngol ɓeydorto ko sukaɓe ngol yanirta ko sukaɓe so tawi sukaɓe ina peewina ɓeydo ngol leñol ko ɓeydoto ngol tan so tawi sukaɓe noon pewani ko yanoɓe ngol leñol ko janowol kamɓe noon Allah walliɓe wonkoɓe tawi ɗo ina wawi koɓe tawi ɗo ko koɓe tawri babiraɓe mabɓe ko babiraɓe mabɓe tawrano ɗum bamumen kono liggima ha keeɓi ɗo mbiyatmi ko yoɓe jokku kadi kala ko eɓe pewja yoɓe nandir wuuro ko ɗum reeni ɗum ko heddi ko yo Allah jokkanen nde ɗo moƴƴere yoɓe tinno janngoɓe yo janngu aynaɓe yo gaynu kono noon mbeɗa wiya aynaɓe ɓe kadi yoɓe tinno ɓe mbayla ɓe jaada e aduna faddata hay goto de so aduna ummima no yaaha hocci paɗe ma ndewa e mum jaada e mum no wayi fof mbaya noon ay sa jooɗima adude tanma nde tinoyɗa fof sa abbitima donka hebde aynana ɓe yoɓe ittu gaynaka ɓooyka so neɗɗo dañi 100 nagge yo yeey hen 100 walla 100 fawde waɗo e investi e guure mawɗe waɗa hen dépôt ji waɗa hen magasin uji uddita compte banque ko jogui gori fof walla radioji mawɗi so yeehi waɗa hen ay so soñari hay so ɗi gasi hadi laaɓi so moƴƴere arti tan sa darima e banque a tiri sa welama cooda 100 nagge eyyi mbasa wiide aɗa rewa hen tan aɗa wiya ha ɓuura yimɓe fof ɗum Allah rokkani ɗum hay goto ɓurdi yimɓe fof ɗo ganduɗa fof ka lombit tan sa yiya ɓurɓe ma sa yettima caggal yiyaɓe ɓurɗa ɗum noon aduna no addiri fo hande aduna koko wayli sa waylima mbaylotoɗa hen peewa sa salima waylade
aduna yaha woppuma kadi ala to bangi inde ala to bangi yettode aduna ko liggiɗo fof tan heɓa aduna ko liggiɗo fof tan heɓa neɗɗo ni ina liggo ronka heɓde kono o yennirtaake ɗum o yennirtaake o heɓani neɗɗo ne yennire noon jaɓani gollude jaɓani liggade walla jaɓani fewnude eyyi mi yetti wuro ngo noon mi yetti Diallo en ɓeɗo Mamoudou en miɗo yetta Sambolel kadi joom sababu o mbiɗa andi so yi ndeɗo ñalande so yi nde jonde mo welto ha tigui rigui nde tawno way kono ko kanko jooɗi ɗo ni e ko kanko jooɗi yo Allah jokku moƴƴere nde yoɓe jokku moƴƴere nde ina feewi ha maayi way kono ngoɗo wuro hande e ngo tambi ko heewi e ngo ɓamti ko heewi kala jiɗɗo wonde so ñemtiniɓe wonat ngoɗo sibi ko jiyata ɗo no dari gila kuraji fof kamɓe mbaɗen koye mabɓe ɓe noon kay wallude ɗumen ni weeɓi hawba soɓe keeɓi projet ji ndema soɓe keeɓi sardiŋaji rewɓe fof mabɓe gollu e kono so tawi a tawi neɗɗo no leeli ina ɗani a fintini ɗum leeli finta ummi a rokki ɗum hunde sa ɓenni tan ɗantoto kono mo tawɗa no dari liggi sa rokki ɗum gollorgal tan golloto eyyi ɗum noon jaram haala ka heewi no feewi haala ka heewani ko moƴƴu so haala heewi moƴƴi heewata gartane musidɗo men Diallo Amadou Alassane haade men yettade Racine Ba ñalawma Diallo Samba olel sababu o kanko woni jomajo ñalawma o wonde jomajo noon wona wonde debbo ƴamaɗo tan murna ko woni wisa ala wonde jomajo ko gonɗo sababu jonde ha jooɗi dennagal ko dañi hen ko jomajo o jeeyi ɗum Diallo Amadou Alassane laawol ɗimmol tataɓol a heeɗima ko haala e wuro he ko a heeɗima ko mbayɗa ɗo ko sette maɗo ko holko ngol panta e bandiraɓe laawol ngol kotki mon ɗo e wuro bellu peeje ɗe ndewɗon ha no min jinno wiide yo yimɓeɓe kot yo ma yo dañ ndiyam yo dañ courant daña yo juma daña yo école dañe ha e dispensaire so dañama no moƴƴi holko ngol panta e bandiraɓe eyyi Abou Diop Allah jarama mi salminima mi yettima mi wima bisimilla ɗo e inde wuuro bello e inde suudu jawɓe jogui ummade e lega fade lumbol jammi min mbawi widema tan ko bisimilla jetti Allah e nelaɗo ɗum kañum woni jetteteɗo min jetti jinnaɓe amin ɓe nene baba min jetti taniraɗo amin cincanɗo min wuuro bello e mbawmi wiide tan min gana haaliyankoɓe no feewi ko yettude Allah e nelaɗum neɗɗo no foti yettude Allah e yetta bandu men yettaɓe jibini yettaɓe jiidi neɗɗo no jibina neɗɗo salono ɗum sincani min ɗo ko wuuro bello jeeyami koye fuɗɗiɓe fiide ɗo birik Allah waɗi baɗamen e kamen fof ñemtinimi gila ñande min pi birik minen fof min ko feere amin ko wotere Allah kadi residi min gurdam min jiili kuura min jiili ndiyam min jiili école hay hunde min meeɗa lorda min keeɓi hande ɗo ɗum noon neɗɗo watan ko yettude Allah e yettude jinnaɓe ewa jawɓe sa wi elega e lumbol jammi way kono ala keddiɗo ñande Abou Gaye arata ɗo o wi hande suudu jawɓe ko ɓesgu Sambuldu mbimi ha hande de majjani ɓaade ko ɗo garɗa e wuuro bello ɗo ko ɓesgu Sambuldu woni ɗo ɗum noon neɗɗo watan ko yettude Allah e nelaɗo muɗum sa nani noon rimɓe no cuuɗo ñeñɓe wona Abou Diop e wuuro bello ɗo neɗɗo fof nodduɗoma mo noddanima ala cuuɗiɗoma no yiiɗi yaare muɗum nodduɗoma mo noddanima fof min mbawi tan ko bisimilla Sadio Moy noon wona haaliyanke no feewi neɗɗo noon no moƴƴi yetta Allah yetta sababu min jetti Allah e nelaɗo muɗum e min jetti jinnaɓe holli min Moussa Sow ko Samba Aissatou Souwadou jeeya ko walalde onon ɓuurimi ɗum andude on jaggimi junggam ma hollimi Moussa Sow gila ñande jimi Moussa Sow yiddan wonno tan ko kuura e ndiyam baɗamen e bandamen ballimi min dendi keedi caggalam hay goto meeɗa yeddude mbiɗa rawa jamma ñalawma subaka kiida ha Moussa Sow waɗani min kuura waɗani min ndiyam neɗɗo noon no foti yettude Allah yetta sababu mbeɗa yiɗi sa yi Moussa Sow jottina ɗum omo andi to min dewdi ɗum noon mbawiten tan ko yettude Allah sababu gartirɗoma ɗo ko baɗam ko giƴam
Samba Adama walla Samba Ulil min kam somi jolama wiya Samba Mayya o rokkima ngaari nduuɓi tatiri e ujunnaje nogas ina yaade bisimilla o haaɓani ɗo ha janggo min mbawi widema ko bisimilla kanko tottirma kadi yidde o fawtanma en oto makko nanɗo dari kala to jiɗɗa yaade gure suudu jawɓe nduɗo ɗo ha lumbol jammi ko ɗon jawɓe kayɗi oto nanɗo dari chauffeur ma e gasomal maɗa ko mo waɗani ha timma min mbawata widema tan ko bisimilla min gana haalyankoɓe noon no fewi woni ɗo hande mawɗo amin to banggue ɗanniyankoɓe ko Mamoudou Bello Ba min mbiyamo Seydi Ba rewi hen ko kaawi amin sayi ko Amadou Sambeli miñum en reften ko oɗo Mamoudou Adama jooɗiɗo woni ɗo hande mawɗo ko wi ko kawmen oɗo kawam ko kawa Mamadou Gayel bisimilla ma e mbawmi wiide tan ko ɗanniyankoɓe min jetti Allah e nelaɗum min jetti on kala ko min ndenni ɗo min kalniɓe ɓe mbaɗat ko minen tan mbataɗa haalandeɓe ɗum noon min mbima bisimilla an e Abou Gaye e wondiɓe ma bisimilla moɗon bisimilla Abou Gaye an heedi Belel Urguel Abou Diop heedi Sénégal baade ko jawɓe Belel Urguel ɗum woni ɓesgu Sambol ɗum woni ɗo min mbawata wiidema tan ko bisimilla dendagal bangiraɓe jawɓe foof ɗi kuɓala e goto o paap a wiyama an e jaam jallama dal sana jaama ɗum noon mi mata ƴetten Racine Ba Alaji Abou Gaye kanko tonga yewtere nde so tawi Allahu lamɗo jaaɓi ceerno Racine bisimilla ma anani ko bandiraɓe kaali ko ɓeyta hen ardi ko bisimilla ma assalamu aleykum mbaɗa tan mbaɗa selli Abou Diop bisimilla ma no tigui no fewi kadi salminago e bisma ngo fonno haalede fof haalama kadi ɗo bisimilla ma hande e janggo bandiraɓe wonɓe kala koɓe kaali hen min haala minen ene famde seeɗa ko bisimilla ma min ñaagui tan ko balɗe juɗɗe e moƴƴere sukaɓe mawɓe sukaɓe rewɓe mawɓe fof ko moƴƴere tan yo Allah ɓeydu koɓe jaata ko fof ko gonga minen komin mbawi wiide min kaala ko fof ko min mbawa wiide min kaala ɓe wawno yafadeɓe ni kono noon ha joni ko wiyete ko tan ardi fof mi ñaagui tan ko balɗe juɗɗe yo yaaru yeeso koɓe kaali ko ala ko mbatta men haydara kadi bisimilla ma wona bawɗe haalde no fewi jarama no fewi a jaama noon so o woni intellectuel wongo noon yo aga min kalda so ɓe gayni Alaji udde jonde nden jaɗotene an joɗɗo ha feewa an woni ala accilaba ka tan accilaba a jango école a woni intellectuel amen wongo holto tolniɗa e banggue jangde Faraysi niveau mo joguiɗa min assalamu aleykum bandiraɓe calminama juura min tolnimi ko seconde jarateno école ɗo o hade kam woni jangguɗo ɓeɗo kam namdete ko luumo Madina en luumo ha en hono nayi keɓoto no jeeyoto min namdoma école ɗo o no foti kalsuji e hono foti museji gon ɗo ɗo woni ɗo museji ɗiɗi tan goni ɗo e wuuro he joni keɓe jangde sukaɓe ne jangga normal walla ko Mamadou acca pola tan ala ɓe mbadda hen kay ɓe jangga he saɓori hon jiiɗa jangde mabɓe nde mawɗum machallah ne yaari yeeso ko mawɗum fewi an ka jokkowo jangde walla jiɗɗa ko wattu yaade luumoɗo Yaya Gaye voilà min kay mbiɗa wadda hen tan la so a jabade kay aɗa jokki jangde ha joni hoto jangata min hayre jangannomi jangannomi firti ga natti janggude wallah natti ko woppinma jangde mata ko yiyaɗa ko jokkidde ɗum tan ko heddino ko ala hay so école privé wawi jokkude oɗo yaha ɗon tan dawɗa no wawi kay kono mata waɗaka tan taw an ka jikke leñol to banggue jangde jikke soynetake koye maɓe jakoyi wona ayi Moussa Sogat ɗo ndiyami courant o e koɗo ndewɗa ɗo jangge so janggano wayno Amadou Alassane ni ne wawi jogade kalis kono wawa waɗude courant anne ka jikke leñol ma an won intellectuel mabɓe janggo gona ingénieur gona technicien gona ministre gona fof nafa leñol ma ko saabi a jokkata jangde caɗele tan caɗele holɗum hay kay ɗo hay bello ko gotum jignaɓe ma nan ɗo aɗa jangga ɗo mi jokko aɗa ɓamta hikka
ɗaminide yo Allah newnu a jaama yo Allah newnu noon bandiraɓe on keɗima Allah jaabu gay uddata yewtere nde en jetti toka baba e dokkal ngal waɗi ngal mo ina ama haalde fenata o jaama kala aadi mo gandinomi e jawɓe hay goto meeɗa firtude guiɗimi noon hebde neldal tan caggal leydi neldal kaldiɗo Samboy guila mboɗo radio duniya guila radio Wol Espis noon ɓe keɗoto noon jooɗimi ha téléphone am soni o wi Abou Diop minam o wi mi ƴettoɗo ni ma ƴettumi o wi ya ikkotaf mawnam nan toon ko wonanma toon min holto jeeɗa o wi ma andu nden Abdoul wona ɗo woni joni ɗo wona banggue nana ɗo woni joni ɗo sa ummima syndicat ko bitigi banggue ñaamo o guila nden yettaki ɗo gami tawi ɗon Abdoul ittinelle ngal tottumi no wonduno hen montor no wonduno hen lone no wonde haalis no wondi Abdoul heedi ɗo ha joni kañum kadi jaggimi e galle o ɓeydi kadi semmindemi saabu hay hanki nde gami waynima ɗum ndemi gay ha keɓe meɗa min paani mi heeɓi neldal muɗum ko joni subaka he jiimi ɗum ko aadi mo winomi kala ɗo jaawo nodduma kanko Abdoul Sambo wi kala ɗo jaawo nodduma jaawo famɗata minen fof jiiti hay so tawi jomum ananima paas haalanam ko jogimi ko nden mbawa yaade ina wawno firtade kono hay hanki waɗi mi yiɗum subaka he albarka mon mboɗo yetta Allah mboɗo yetta on mi weltima de ɗo galle wonko jongo haali joni ko kalnomi yaaya law ñande ko ɗum tan kalanmi hen sukaɓe wiidan paano sanga na paano yaade bulfaale na paano ƴettude kaake janane na paano soppodirde e fiidirde ɗum en gandano ɗum te hinde mon nde andano ɗum mbimi min haala men heewani so neɗɗo salnima bamum sallanima yummum sallanima joom suudu mum sallanima ƴamƴamu mum sallanima banum debbo fota jaɓande gendarme walla police ƴeew jignaɓe ma kanma eliman hanma mbiya an tawi waɗi gendarme goto walla policier goto mo gaade mo mawnani jiya ɗum kula jagga tonga fiya wonta jaam koto pula goni jawɓe mona noon mbano hanki tawɗon ko ɗon liggana ha feewi oɗon jappana ha ɗaati mawɗo o haali nane jignaɓe mon yaaɓe won hen yano ko ndiyam baɗɗam burɓutti ko hoƴde ko ɓulli wonno ko caɗele gonno ñamde beldi ala comci laaɓɗi ngala waktu juuletake mo jiiɗa foof koyɗe mum no mbaɗi peƴƴi sababude caɗele Allah ittani on ha laaɓi onon yetta Allah nden ko wutte goto neɗɗo jogo yimen luɓo wutte nden so defa atayi ko ma gonɗa saɗa heela ko ma ɗojja haade ma tenkede nden so neɗɗo defi ma ko ma waɗa e hunuko balɗe jeenene holle yimɓe ñaami ma no wano sadde onon ɗum fo Allah addani on ɗi nemaji ha ɗo jetta Allah hande kala bagi mo melɗon on ceekat montoɓe beele ɗon kaɓon lonene beele ɗon ɓonno ɗon rewɓe ɓe beele ɗon ndeson on jetta Allah so neɗɗo dañi ɗi nemaji ko fijita gurdam muɗum goppe ha laaɓa jaaɓe gollade so dole donki dole keɓɓo so tawi wonano jigna mon ɓe jaaɓi gollade ɗanniyankoɓe ɗanni aynaɓe gayni remoɓe ndemi sippoɓe cippoyi on tawatano ɗeɗo kuɓeje ɗiɗo cuuɗe ɗiɗo galleji onon ne ñembeɓe janggo awoyoɓe janggo ɓe mbawan jogade ɗumen Abou Gaye yewtande yilima ha temaɗa bandiraɓe sehilaɓe ko bellu wona ñalawma e ñalawmaji e teddule foddeji yalla ɓoynu teddugal e juuɗe fulɓe yalla ɓoynu teddugal e suudu jawɓe yalla ɓoynu gondigal ngal e nanodiral ngal e pamodiral ngal minen de amin paarno on goto mon famɗirta min ɗo woni fof so noddi min garat ɗo koɗɗon woɗɗirta min ko defɗon hamnata ko min ndo gonirɗon mettata min koye mon min jeeya Abou Gaye tawama oɗo ñalawma an uddata yewtere nde an uddata ñalawma o konngol no yeeso ma bandiraɓe ne keɗima bismillahi rahmani rahim tokara Abou Diop waso wiide alhaji kam ko kasiɗa wonde alhaji kadi ala mi hasidaki wonde alhaji ko a suwa taw ɗaccu wasara noon nana ara kono min kam ɗo ndewmi ɗo kam a suwa rewde ɗon ɓeydanma ɗo seeɗa ko kaset mo waɗi Abdoul Ata o
a jarama Seydi Diop en jetti Allah e nelaɗo muɗum kono en jettani Allah hono mawɗo bellu yo yurmede Allah wona e makko kanko puɗɗuɗo ngal ɗo dental mbiyeten sabu kanko sosi wuro ngo so sosi wuro noon cosɗo wuro kala ko ari hankadi koye dental muɗum jeeya eɗen mbiya yo Allah yommo toon moƴƴere yurmede Allah wona e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe en jettine kadi sababuji ɗi sababu gadanowo ko an sababu ɗimmo one ko Diallo Amadou Alassane eɗen jetta ɗum no feewi kono sababu meɗen tataɓijo hande o ko kanko Diallo Samba Olel eɗen ñagonomo Allah moƴƴere cellal balɗe juɗɗe battane moƴƴe eɗen ñagonomo Allah sutura duumiɗo aduna e laakara nde tawno sutura ko kañum woni fofof Alaji Seydou Nourou wi wonde so tawi Allah suurima sa yi mo Allah suuri jogui ɗum mbuɗo cikkata koye milliard uji lumboto kono noon ko sutura o woni ɗon mo Allah suurani o hay sinno joguima milliard uji ko wona cuuriɗo han ɗo tawɗamo fof tawata komo daggina ko kalanoɗa joni ko burel sangara tawata ko ene tami e junggo muɗum ñaamo junggo muɗum nano peɗeli ɗiɗi ne ɓetti kuɗol cigarette oɗon Allah suurani ɗum noon eɗen ñagonomo kanko Diallo Samba Olel nde Allah waɗantamo sutura to woni to e kanko e dendagal yiɓɓe makko e sehilaɓe makko ɓe woppi gaɓe eɓe heɓude tawtude ga henna ɓe en calmini dendagal jawɓe e kuuɓal kono noon eɗen jogui calminali ɗe gandanɗa hoore maɗa payi koye wuuro ngo ummorade e taniraɓe Sambulde tuggude nde garɗen lawol meɗen gadanol e kollirmiɓe komi gartowo jamma fof garɗo mami heɓ message uji mami heɓ téléphone aji wonde meta lawol mon hayri walla haytani ene jeeya e ɓeɗon hono Demba Yaale Jakoɓi Yaale Sambulde ko sehilam ko guiƴam jamma hanki min battidi haaldude ene jeeya e mabɓe miñiɓe ne wiye Haruna Yaale ko cukalel to duuɓi kono noon ko mawɗo to banggue hakkille ene jeeya e mabɓe Mayram Sambulde an Diallo Amadou mo salminma no feewi hanke lawol he min kaldi fodde laaɓi jeegom wonde mo salmina tumbere nde kala e kuuɓal hay goto o woppani hono mawɗo Abou Samba Diop wonko haali to banggue kotkiki on cifima kono kala ko jiiɗa huɓere konde dari nde ɓooyi nde juuti ko fof wata ɗum kala saaha ko sappirede tiba kala ko ɓooyi juuti ko fof nafata ɗum e ɓooyde tan ko kala saaha kadi ko sappirede mewrede nde ɗum ɗon noon kotki meɗen e gure meɗen ñiiɓal muɗum fiɓde muɗum pellihal ɓesgu ngu ko saaha kala ko haaltidde hesɗitinde piɓle muɗumen nde tawno so tawi a jibinama e galle a ari a tawi cuuɗi ena dari an kam wona an waɗi cuuɗi ɗi kono aɗa jeeya e waɗanaɓe cuuɗi ɗi so tawi a yeehi ha a yonti annene tawde tawnoɗa ko cuuɗi ena mbaɗa wat feere ɓeyda hen hay sono ko suudu walla kam ɗi tawnoɗa ɗi mbasa kam welsindade haɗi bona e juuɗe maɗa saabu pulaar wiyata gacce winde ko tawaɗo e winde wonko Abou haali ko faati e sangaraji ko faati e bulfaaleji nde tawno suka so woni gorko so woni debbo so naati duuɓi joljole ko hangotomo ene satti duuɓi 15 16 17 ha 22 ɗon sagata ko ɗon andete cagatagal muɗum tigi rigi ko ɗon pinal muɗum wawata andede ko ɗon pellihal muɗum e fimde muɗum wawata renede onon sagataɓe wuro ngo tinnoɗe ɓeyde tinnare min mbiyata tinnoɗe min mbiyata ko yon ɓeydu tinnare min gartoya ɗo janggo e jaam Abou Diop woni pille ɗe simtata ɗo henna
ko pible tidde won dalilaji ɗi o rokki ɗo won sababuji ɗi o rokki ɗo goto fof ene yiɗi haltanede ñalawma tanum tawi wona kay ñalawma mo tongano kono goto fof ene yiɗi nande bammade e saaha muɗum ko bir liɓannoɗo wonno annene kay haysinno a wona liɓowo jab kam waddede match mbasa wonde liɓeteɗo ɗum noon addat ɗum ko fimde e pellihal kadi nde tawno ndimagu koye hakkillantagal wonata ndimagu koye ɓernde wonata kono hade ɓernde taw ko ma hakkille nde tawno ko hakkille miijoto Mamadou Alassane so yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum o wi wonde hakkille pinal e gandal ko gueɗe ɗiɗi ɗe jiita kala ka janggani a andata ɗum o wi kono noon pinal jomum ko hen jibdinte ena ronta ena mayda hen ɗum noon yo Allah waɗɗon finɓe rontuɓe pinal muɗumen ha mayda hen e piɓle moɗon komin basito on tan ko yon tinno ñembon holko ñemboton ko mawɓe moɗon piɓle ɗe ɓe jogino ko fati e jokkere en ɗam sabu aɗa andi so tawi wiyama tan hinde jawɓe yaaji so wiyama hinde jawɓe pellital haalama so wiyama finde kotki jawɓe fiɓde haalama ko mbawɗa wadde ha mbawa weldude e janano ko mbawa weldude e jambur mbawa fijjude e muɗum mbawa jaldude e muɗum waddu ɗum e bande nde tawno pular wi womre fiyat tan ko ɓadiɗo ɗum holko waɗɗum ko womre werlo ha ko sa wirlimane sertata ma wadde noon so tawi a sehilikin to bandum janano sehilikino bande ha wona sehili maɗa kala ko gandanɗon koye moɗon ɗum ɗo ko gacce doge ɗum caloɗe ɗum kala ko woni moƴƴere ko woni ɓural daranoɗe ɗum jogonon ɗum fimde aɗa andi wuro ngo so tawi aɗa ara aɗa faya maggo ma soyno gueɗe tati tawi ko mantinde haɗe keeɓi nayyi woni holɗen ma soyno forage wonko waɗi ɗum ma soyno juma wonko waɗi ɗum ma soyno lampaji potoji électronique ma wonko waɗi ɗum ko fimde e pellihal so tawi aynene kadi ma taw école won waɗɓe ɗum kono waɗanaɓe wadde noon wonko puɗɗano ɗon ko jokkite soko o wi wonɗo ko saluji ɗiɗi classe tinnoɗe haɗi gona saluji jeegom tawi ko timmuɗi tinnoɗe ha collège daroɗo tinnoɗe ha lycée daroɗo ɗum ɗon noon ko fimde waɗata ɗum so ɗon jogui case de santé darono ɗe ha wonta dispensaire walla ha wonta centre de santé walla ha wonta poste de santé darono ɗe ɗum on tawi forage hay sinno tawi branchement o to ummito ene woɗɗi ari ha yettimon ha naati e galleji ha naati e nder cuuɗi ha naati e nder tarodde wonko waɗa aynaɓe noon wonko gandirano hanki kono noon hande o gaynaka koko wayli denɗam Amadou Bouɗi Sow wonko haali hen ko hunde fonde wattede hakkille no fewi sabu so tawi a ari a wiyama wuuro bellu ko adoto fof hakkille ma aɗa adane ma dog e gaynaka hakkille ma dog e bey e baali ma dog e nayyi kono noon hande o so tawi a fayi e wuuro bellu a soynima état suji ma andu gaynaka fuɗɗima waylude jaɓɓal muɗum gaynaka fuɗɗiri waylude jaɓɓal muɗum ko wadde kuɓeje wadde état suji wadde andiraji gaynaka fuɗɗima waylude jaɓɓal muɗum kono wiiri ni wadde investir e banggue goɗɗo taw wona tan e gaynaka taw nde ɗo wuddere so tawi a faayi nana ɓeydo taw aɗa jogui ɗo ɓulniɗa banggue goɗɗo walla ɗo ɓultoyiɗa banggue goɗɗo ɗum ɗon noon ko so tawi a waɗi e gaynaka mbaɗa ga e bitikaji mbaɗa ga e transport mbaɗa ga e galleji aɗa luura ene jibina hunde wasa wonde tan e ɗuma goto ɗum noon eɗen jetta Allah no fewi eɗen jetta wuuro bellu naaɓe eɗen jettana ɗumen kadi Allah joom wuro ngo ɓe mbi mawɗo wuro ɓe mbi gardiɗo wuro eɗen duwanomo dongal ngal yo Allah hoybinane ɗum paamodiral ngal yo Allah ñimnu ɗum ɓeyda ɗum aɗa andi neɗɗo kala ko jiiɗa
kala ko cikkuɗa an wonko mbawɗa won kallo ɗum won ɓurɗomo ɗum wawde kala ko cikkuɗa wonko ganduɗa won ɓurɗomo ɗum andude wadde noon ardade yimɓe wona tan firtani han min ko min jogui konngol ko min taƴata ko min haalata ko min yamirta ala woni ardade e wawde ardade ko jogade miijo e jogade hakkille kala ko ene waɗe holno mbaɗa hen holno mbaɗirten ɗum ɗo koye hakkillantagal Diallo Amadou Alassane min jetta Allah min jettanma Allah emin mbiya yo Allah accire sababuji ɗi wondude ɓesgu muɗum wondude baaɗiraɓe mum wondude kawmiraɓe muɗum wondude miñiraɓe muɗum e mawniraɓe muɗum ko hakkille wawata rende ngal ɗon gondigal ɗum noon emin mbiya oɗon hakkille mo Allah lubruma annene yo Allah ñimnane oɗon hakkille sago giɗo e sago gaño yo Allah rokku en ko woni sagoji koye meɗen tawa kadi koko ɓuuri e meɗen tinnoɗen tinnodiren ballodiren jaggodiren jurmodiren jaafodiren ɗum tan woni fofof kala gondigu ngu jiiɗa so tawi ñiiɓe kala wonduɓe wasata e saaha kala wooda perguitiɗo e keddi ɗon kono ko muñal wawi fofof sa nani muñ tan muus so muusani hay goto wiyatama muñ muñ koko muusi ko weeli kay wiyatake muñ ɗum noon muñodiren e koye meɗen ballodiren e koye meɗen rewɓe ɓene ɓe duuse ɓe balle e fannu no ɓe goniri ni waylude gonka noon wona waylude jikku ala en mbiyani waylude jikku sabu ɓiɗɗo pullo kala ɗo woni gorko makko woni debbo makko omo wondi e ndimagu makko waylo o kay ko wiyen mbaylu kotki meɗen holɗum ƴewanede to banggue projet ji jokkodirede ɗumen e gueɗe laamu sabu aduna o koko aduna o tolni ɗon ko noon aduna o yaara ndiyam ari eɓe jogui jardin ngaji mabɓe moƴƴi ɓe ngala jardin ngaji yoɓe balle ɓe jogo jardin ngaji mabɓe wonko gandanɗa hoore maɗa aɗa yawa ɗum kono yawnaki mbaɗen hen gurnadi remannoɓe meɗen dane ma mbiyatno gurnadi ma waɗa hen follere ma waɗa hen kanjon ma waɗa hen tamate ma waɗa hen soblon ma so ɓooyi noon yarata ha ɓeydo jomumen jogo kees muɗumen ene piya lewru foof wooda ko nanni e kees won gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa wonko wawa fadde woni ko wawa fadde worɓe ko dawoɓe rewɓe so tawi keddima e guure wonko jolata joni joni eɗen cohli joni joni ko ñawdata ɗum ko en mbawa fadde yaaɓeɓe haaɓe garta taw eɗen mbawi ittude kees meɗen ñawdiren nde ɗon ñawande ha yaaɓeɓe haaɓe garta ɗum ɗon noon waɗa ɗum ko kees ɓe jogo kees mabɓe ɓe jokkodira kadi e micelaji ɗi henna ɓe jokkodira e projet ji garoji ɗi sabu wonko aɗa waɗa so tawi a darnani leɗɗe kulliɗa mbaɗɗa jardin maɗa mbaɗɗa hen gurdadi maɗa so tawi won ONG ari ɗo en a yeehi to muɗum a wi wonde aɗa yiilo ballal ko projet joguiɗa jomum wiyatma hol projet mo joguiɗa hol projet mo joguiɗa mbiya ɗum jogui ko projet jardin hoto woni nano wuuro bellu joni noon mamin garton jomum so tawi ari tawani hay grillage na dari tawani hay leggal no hulla gonɗinta kono noon so tawi ari tawi hay sino ko palaŋel nana aɗa waɗi ɗon a wi ɗum wonde projet am nani ma wiye wonde a fuɗɗima puɗɗiɗo noon ɓuuri welde wallude emo fuɗɗaki ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama yo Allah accane en sababuji ɗi yo Allah artiɗen ɗo kadi ko neyɓani hono ɗiɗo ñalawmaji no tokare wiiri ni ko ñalawmaji belɗi min ñanden min jehino yaare law min jaade mawɗo goto ne wiye ceerno Oumar Mboyo Sow nde min kooti Dakar o noddi kam emin calmodira nde wonde ko nden min meeɗi yindirde ko nden min gandodira ɗo min calmodirta ɗo mbimi mbara tampane lawol men ngol de o wi haɗimi tampude komi welti o wi ko natmi Dakar ko mi yaltani jaltal bangal ni yaademi e gure jeeri mi yi ɓiɓɓe fulɓe ene cacci ene mbaɗi korone ɓe ene tuppi parcelle aji ɓe ene tuppi suumeji ɓe ene mbaɗi o wi wonde ɗum ɗon kanko ko ɗum ɗon haɗimo tinde tampere makko o wi o ari omo jooɗi e galle goto o addana ɓirdugal o ƴeewi holnde o wayri yiide ɓirdugal saka nangude ɓirdugal ene waɗi kosam yardemo ɗum o dañi ɗum koye ngol ɗon lappol
o wi ɗum haɗimo tinde tampere e caɗele gonɗe hen ɗe mbimo minen noon komin ruttotoɓe o wi holnden mbimi aset so Allah jaaɓi min ganni ruttade o wi holton min mbi heddo oton banggue de sabu ko ɗo wiyete wuuro bellu yo noon de kam on jeehi nokkuji belɗi firti ko gurdam ɗam wonɓe gandanɗa hoore maɗa ko wayni so tawi enen daña ɗum ko bellama muɗumen minen ne jalte baaɗi ni ene rokke min hakkille na rokka min hakkille no feewi ene andani min ɓeydade andude kotki yimɓeɓe cañu muɗumen jikkuji muɗumen sifa muɗumen e fannuji muɗumen wonko min jiiɗo noon yo Allah ñimdu ɗum eɗen mbiya sukaɓeɓe yo Allah rokkuɓe cellal rokkaɓe balɗe juɗɗe e battane moƴƴe rokkaɓe rontude ko moƴƴi tinnoɗe Allah jarama on jarama jilluji men e nder gure men fina tawa ha tengte goye aynaɓe ne jokki gaɗen ɗo koye wuro men Mangu wuro teddugal wuro diine wuro jokkerdam wiyetego wuro bellu Allah hokki bellu wune sosde ko moƴƴi yimɓe ndewa hen Allah hokkimo kala ko sosi ma waɗ wune ma waɗ gartam diine nan ɗo jokkerdam nan ɗo fodde nan ɗo kaysagal nan ɗo kono kadi pulagu nan ɗo pulagu jawɓe nan ɗo no wayanno hanki ha yetti hande laawol men kadi tataɓol ɗo e ngoɗo wuro bellu garɗen ko yillade ƴewde gonka yimɓeɓe e caɗele mabɓe e ko nandi hen ɗo e wuro bellu joom wuro ngo e jettima jarnimama mo hono Diallo Ousmane Olel kanko bismimen ɗo kanko Alaji Mamouden e wuro ngo pop kamɓe fof ɓe gari ɗo en jettiɓe en jarnimamaɓe en jettoji ɗo fuɗɗima laɗo haaɗi en jettiɓe no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi gonɗen ɗo koye bandiraɓe rewɓe gonduɗen ɗo jignaɓe miñiraɓe e waɗiraɓe pulagu tigi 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 on jiiɗo ko pulagu lamgu woni ɗo sababu o noon ko Diallo Samba Olel en jettimo to Gabon yo Allah junnu balɗe moƴƴine battande kalde tan koye Kadiata Oumar Sow e dow inde rewɓe sohna Kadiata assalamu aleykum. Aleykum salam. Min calminama min juurimama min mbi bisimilla ma ɗo ha janggo ha ɓaawo janggo sababude gadduɗomo ɗo yo Allah junnu ha juuta yo Allah teddinmo no teddiniri min ko Allah daƴi cakani ni o meeɗa kadi fewjude ko soofi walla ko boni walla ko moƴƴi min calminima min juurima on bisimilla mon ɗo e galle he min jarama a jarama wuro bellu no waɗi to banggue rewɓe no ɓe kaldi beele oɗon jogui ɗo fedde rewɓe oɗon piye ko wayno kees walla ko nandi hen emin jogui min mbaɗa ɗo piye emin jogui kees emin jiiɗi wadde sardine kono min ngala ko wayno barbaruji ni min ngala kadi goɗɗe ko wayno emin gullito saaha saaha kono min keeɓani taw no fewi to banggue fedde rewɓe fulɓe no kuuto cippam e ko nandi hen to banggue keeso lew tawi fi holno artirta sono yoɓa saaha emin piya temedere emin piya capanɗe emin mbaɗa foof so yeehi ha wona balɗe tan kadi min gartira no yimɓe mbadirta ni yimɓe kam potani kadi gardani fodde min mbaɗa noon tan min mbaɗa jokkere endam ha wooda kadi ko min dañi min gartira jiɗɗo kadi hutorade hen fof kadi aranawa so yeehi ha ɓooyi kadi artira fof noon ɗo to banggue jardin o ko grillage woni ko on ngala e holko kewɗon remde hen e sondemi koɗumi hewno naftude on ko grillage woni komin ngala emin ndemano emin gawa sobleji emin gawa tamate emin gawa badays emin gawa sippom kono yaata ha rondo tan bona wonde min ngala grillage min jogui tan ko lekkon walla ko woni harkillaji ni min kurlen walla tek ɗum so woyinage ñamata ñimto ha laaɓa tan bonere noon yorta to banggue pelle aynaɓe beele alaɓe jokkodirɗon beele mbawa wallude on ko fendete ko saaha so ndungu ngu waɗi no kosam ɗam heewirta ni Allah yew ɓeyda no ɗum bonirta ni beele alaɓe jokkodirɗon wawɓe wallude on fende mofte walla waɗe crémaji taw ne wawi naftorede kaalino kono min dañani no fewi kono min ceerani haalde kam saaha fof min ka kono so arda
e kono ɗo kam fotani wasere mede sabu ko ɓurno sadde ko nan ɗo ndiyam nan ɗo kuura nan ɗo te leydi ndi ina weeli ko awa hen fof ina fuɗa hol ewnago panta e bandiraɓe rewɓe ɓe ganduɗa saaha ndungu ne weela so tawi noon yeehi ha ceeɗu aynaɓe jeehi oɗon daña caɗele hol ewnago mbatta e mabɓe gam wadde dente mbaɗe on dental mon ni taw ne wawa wallide on min jittan hay dañde hewde famɗude min jawani min balle min pewna ha feewa min dañal min kusuri e min jiiɗi isin kasam no gay so min dañi sabu min mbaɗa ɗo kasam men ha ɓooya min lawlo min cippoyo so woni balɗe ɗi tan haɗat noon no yaawi bonde so haaɗi kadi ala ko firtata haydara ko so kajatuma wonno gattene toka makko kajato Alassane sohna Hawjata Diallo assalamu aleykum a heeɗima ko haali ko to banggue jardin o a heeɗima ko haali ko to banggue jardin o e ko fate jeeygu e pelle ɗe ko ɓeydata hen haade Allah waɗi an ene wawi taw an seeɓiɓe duuɓi ko ɓeydata hen ko haali ko fo ina woodi min jiɗi wadde sarde tan min dañani tawol min mbaɗiri min mbaɗa kono no wini tan ko noon ha jooni mbaɗa min jaaha min gawa tan kadi fuɗa wonno waɗaka barbar ha jooni ko noon tan to banggue keeso o beele keeso mon heewi kalis on jogui million e 15 men wonani ɗo heɓani ɗon taw kono min jogui hunde tan hol caɗele goɗɗe gonɗon ɗo ɗe jiɗɗon wallede walla ñagade laamu yo wallu en onon rewɓe Wuro Bello naaɓe minen min jiɗi tan de ñagade ko wi ko affaire sarde ngaji en tan e liggoyaji rewɓe tan ɗumana jom foof ko heno gobde en ɗuminen de en foof min ñago saaha fof kono arani taw on gullitima wandiraɓe wonɓe ladde ɓe woɓe sagataɓe jambreɓe ɓe jaɓɓe gollade ɓe e koɓe golli Wuro Bello ko on mbaɗe mabɓe ewnago on koɓe ballita on onon ne rewɓe ɓe mbawon jokkude golle mum wallahi ɓe mbaɗa hen hay kamɓe juuɗe mabɓe ɓe mbaɗa hen min gollitoɓe saaha fof won koɓe mbaɗata hen saaha fof min gollitoɓe hol joguiɗo kono ɓeyde hen bisimilla innede yettonde min Dieynaba Adama Diallo Dieynaba Adama Diallo koɓe kaali ko ɓeyta hen ɓeyde min tan ko gartam moƴƴa tan to yaari yesso tan to banggue piiɗe mbeɗa yimɓe fof ne piya walla ko wayno soɓe bernaɓe ina calo fiiɗe ndewe ñamale ko nandi hen eyyi na woni hen kam kono no fiye kam tigui rigui seeɗa saaha fof kam ma won hen kono waɗi gartam kam so keeso heewi ha waɗi million ngaji kewɗi ko gandi ɗon gollorade ɗum gollore tan kay gueɗe goɗɗe tan ballito hen tan ko waɗi fof isnaji cippam walla yeeyde cabune walla yewdirde e koye moɗon eyyi ay ɗum koye min mbaɗa ɗum min mbaɗa to banggue jangde nde beele ɗon balli worɓe ɓe sababude on dañi ko saɗi on dañi ɗo école oɗon jogui ɗo sernaɓe jangguinoɓe beele ɗon balli jignaɓe worɓe ɓe beele suwaɓe jangga nde wonno sen janggani en goni human binneɓe ken leptotoɓe ken tampoɓe te yumma no ɓaɗi ɓiɗɗo no fewi min mbarla kay ɓiɗɗo koye kam yo janggu tan yo janggo eno babiraɓe ɓe mbini ko noon min mbi sona kay donkanaɗo min jiiɗi ko jangga noon jarama ɗo e wuro men Wuro Bello en jetti bandiraɓe pooɓ en jarnimama ɓe en jetti joom wuro ngo Diallo Ousmane Olel en keɗima ko haali en keɗima haala mawɗo Amadou Buuɗi Sow en keɗima sehil men Diallo Amadou Alassane ko haali e mawɗo Racine Ba koɓe kaali e bandiraɓe rewɓe ƴettuɗon ɓe kamɓe fof koɓe kaali ko en jarnimama ɓe to ka Abou Gaye uddi yewtere nde bandiraɓe Allah jarama on jarama yo Allah lamɗo teddi noon sababu ñalawma hande o to ka Baba Diallo Samba Olel ɓe o jiidi yumma ɓe o jiidi baba woni kosam e duwol ko jawɓe foof kañen jiiti onon fof min jetti on yo Allah junno balɗe moƴƴina battande yo Allah ɓowno nanodiral ngal e mbawkaji ɗi yo Allah ɓowno sembeji ɗi
ɗum ko jillu e laawol men tarbal ɗo e Wobello salminde bandiraɓe e jarnade ɓe e yeddoɓe jettoje ɗo fuɗɗima laa ɗo haaɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah.